teren fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓuur e gunas teren fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓuur e gunas so terɗe so ɓerɗe jehen barroɗen so jawɗele ma ɓesmufade. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe e ɓiyankoɓe ra télévision fulɓe international bisimilla moɗon e kabruji meɗen Daka ñalawma hande o ina hawrite alarba nogas e ɗiɗi lewru avril hande noon honon jiruɗen ni gonɗen ɗo koye guesa ceerno tawtorede dawol ceerno en tawi ɗo bandiraɓe en tawdiɓe e coftal e pellital arde ha hande liggade ɗo e guesa ceerno en jahat kerɗen yoga e mabɓe garten gonɗen ɗo koye dawol guesa ceerno almuɓe gaari e keewal te ɓe kolliri eɓe jogui hen weltare kuuɗi guesa ɗo ha hande ɓe gara guila subaka faade hande ha midi ha 1 heure waktu mo dareɗa e juulirgal ngal foof a yiyat autoji en joolen paye guesa ceerno tagui ɗum ko weltare e jaam e sutur e suura e ɓeydare eyyi dawol hande ngol no jiirimi ngol ni ko ñeñal Allah par ce que warɗo o wawa andude ɗum ni ma on mo garduɗo aɗa taw onon gonde daha goto ma on taw ko jindiro tan ko daha ceerno Mouhamadou Seydou yalna ko yàlla taxaw yokku suturam ndax li mu def ci l'islam moo waral tey ñu ñëw fii ngir barkelu ci e wiide mabɓe tampere ala hen hay so tawi a hocci jambere aɗa soppa haade ma tampude tawata ko goɗɗo ari lomtadema a heɓat hanide coppirɗa sa fi jambere wotere walla jambe ɗiɗi goɗɗo ƴaɓat ƴettan jambere maɗa wallahi komin gari ɗo ko min jaani hen fof tana dawol ngol ne weeli min sanne hangol weeli min koye hangol weeli min hamin jiiɗi honon dani wallahi min jaani ga fof tana ɓowɗi ngala ga buubi ngala ga en ala fof ko jiita tana fof ala hen ko mawɗum sattani tawno yimɓe ne keewi kadi ne cofti ani sattinta golle tan ko yimɓe wasde hewde kadi wasde laaɓodirde deedi ga weltare nde ɓe jogui hende ɓe mbaɗi erago yimɓeɓe nde ɓeyrito softande dawol guesa ceerno saabu adana mawɓe so ina garanno mone foof addorat gollorgal mum min berti ceerno Amadou Tidiane Ba guila ta babiraɓe no guuri to sen dawa gaddat ko jomum addirta jeegu mum noon jomum addirta sodata jambere mum ɗo joni yimɓe joni ala gado ɓe gaddata jeegu mum jomum addirta rew mawɓe noon pelliti noon no gaddiran jambe ene jaaha coppirani joni suwaɓe ne low seeɗa yo ƴeew no mawɓe mbatta wadno min guilma mboɗo han mboɗo fefti tan mbo jogui haqqille bam sen yaada ha jambe mum kespul sodata baharu ladde wonti wuuro e ngol dawol guesa ceerno noon almuɓe nottima hen no feewi mone foof ina dadi ha tiiɗi gam yiilade hen barke e siftinde noon alarba kara e nder Daka o ko dawol guesa ceerno hono no mbaɗanɗen subaka kala bandiraɓe sehlaɓe hande o en jirlima to dalal en jewtidi noon e yeeyoɓe nayyi yeeyoɓe tew hani e ganduɗa ko arnoɓe toon sodde kamɓe ɓe kolliti tew naggue o ina seeri oɗo saaha saabu kilo o jarata ko 160 kamɓe noon ɓe tuumi hen tan ko ganduɗa buuseɓe mbi ko jeeyata ko ina seeri en jahat keroɗen ɓe kamɓe arnoɓe sodde tew garten min garno duggude eyyi min coɗɗande kiloji no gasi jeenayyi kilo tew min coodata waɗa sa min cooda hay 50 kilo e yettude Allah noon min tawi Daka o fof selli ceerno ne selli e yaadiɓe mum eyyi kadi amin jetta kadi almami amen to sincani ceerno Silmane Bahal min gari ko sodde honno wiidema kiloji tewɗi min poti sodde ɗo 29 kilos par ce que client foof no min ɓoyri e makko ni Allah ne walli mo ustano min ɓe ne jeeya 4000 francs minen mo yeeya min ko amin ko 3500 par ce que min gonde e makko duuɓi jonɗi hatta mo walla ngal ballal e ɗum hande min defata ko ceebu suwere ko jolfuɓe mbiyata ko ceebu suwere hande min ganni wadde bottari amen ko noon tigui bandiraɓe keɗoton ɗon ko arnoɓe sodde tew kamɓe ɓe mbi ko buuseɓe ko jeeyata ko ina seeri kono noonne kay buuseɓe kolti hunde ina seeri kono kamɓene wona e mabɓe saabu so yeeyoɓe nayyi ɓe ko kañumenne ko jeeyata ko wona ko weeɓi ko ɗum ɗon saabi kamɓe koɓe jeeyata ko wawa weɓde en keɗotoɓe kamɓe buuseɓe garten min ceernani gueɗe ɗe addoɓe nayyi ɗiɓe ko ɓen ceerni ɗum saabu tefanke sa yi addi naggue addani buuse soodi naggue sodani kadi ko kiliyaneɓe wona ɗo faami joni minen min mbawa yaade min keɓoya naggue ko kamɓe tefankoɓe jaata gaddoya nayyi ɗi soɓe gaddiɗi ha ɗo minen min jaha min termaɗi min termanaɗi kiliyaneɓe ko ɗum addi kono minen koye men kam soko sago amen tan no kilo hande ko 100 jarata kono noon wona sago amen ka a jeeya ka moftani
ko gaddanteɗa kadi ko a jeeyeteɗo kadi so mbuɗum manki kadi a wawa yaade a yokkani joomum e ɗum so okkama joni ala no ndewɗa ko ma gabboɗa tan no poɗɗa ɗum yaltinirde jaltina ɗum ko ɗum woni ko jiiɗa ko kono wona goɗɗum eyyi kilo kay wallahi sago amen soko sago amen tan ta ko temen kilo jarata kono min wona sago amen addoɓe nayyi ɗiɓe kamɓe gandi toɓe guiccata nayyi ɗi kamɓe gandi ɗo ɓe keɓirta ɗi ɓe gaddana min somin coodi minen min darta kono min jaltiri kalis min dokka jomumen kalis mabɓe non dëgg la yàpp yi seer na waaye nag yee ko gën a seer man nag ma ren 1 million laa ko jënde da ngay jënd nag 1 million mu peese 210 wala 220 kilos. ha joni bandiraɓe ko toon to daral keddotoɗen e caggal nde jewtiɗen e yeeyoɓe hani e sodoɓe en ɓenniɗo ganduɗa woni yeeyoɓe nayyi kamɓene ɓe goytoto ko alhaali jamde nde ɓe mbi ko a wawa jamnude jawdi ma ko seeri kadi mbiya aɗa yeeya ɗum ko weeɓi kamɓe koye mabɓe ɓe paami tigui rigui tewo ina seeri kono ɓe goyata ko jamde nde en jahat kerɗen kamɓe yeeyoɓeɓe ɓe jewti koye Hammadou Ali Diallo e Sékou Mballo ko ɗo daɗe probléme o nayyi ɗi ko ceeri kadi hande naggue fof ñamani ripas ñamani gooƴe wonani ɓuuɓri wawa ñamede ko ñabbu ɓolo kala mo ñamiɗi gonda reedo goto ko ɗum de tinno affaire nde tinno tan ko nayyi ɗi goni ngala nayyi ngala moƴƴi ngala ɗum tan tiɗi ɗum so wona ɗum kam koko yeyeteno ko tan yeyete kadi kilo mo min mbaɗi o on ko daka ɗo haaƴi min jiiɗa hoɗɓe ñama ɗo tew moƴƴani ɓe mbawa sellu wiya ko minen amma simin kowti saare amen minen gandi komin ñamata rajjaji amen tan komin koto min gonɗo ɗo kilo o kam ga haaƴi ɗum min kalde mabɓe ko ga haaƴi saare to kam ɗum ala toon simin kowti eyyi nayyi noon goni ngala ga de kadi yimɓe keewi tew no sohla eyyi ko ɗum de waɗi ni ko mawdirawo amen haali ko Alaji Baydy fayda ko ɗum tan woni ɗo ko konngol ngol ko gotol saabu ceerno men si daka ene ara wiyata ko newnane aroɓe Allah newnan on wallahi Ceerno Tidiane ni wiyata minen kadi soko sago amen min newna kono noon siformani gaari ndi hayso juutani a soodi gayma gaari 400 a darni wadde lebbi tati a wawa ɗum yeey kilo 3000 mbiɗen mbawi wiide jawdi ndi to ndi woni hande ɗo ndi weeɓani jawdi noon kadi so weeɓani jamde weeɓani ko heddi ko wawata weebde so jawdi weeɓani jamde weeɓani ko heddi ko beebgol mum weeɓata e nder hande o hande sa keɓa ɗo tan keɓa ɗo aliment mo ñamminɗa weeɓani e nder ñalawma hande o saabi e nder dumunnaji jawtuɗi sak saño o jarno ujunere temedde 400 ujunere temedde 600 hande ñalawma gonɗen o sa waɗani ujunnaji ɗiɗi a heɓata bandiraɓe natal meɗen hande kalten ko haala ceerno Abdoul Aziz ceerno kanko ganduɗa gonnoɗo walla joguinoɗo konngol khalifa o ceerno Amadou Tidiane Ba ene wayno o yalti aduna ko hitande ujunaji 219 toon to Makkatal Mukarram hol gonɗo oɗon ceernajo en keɗoto Ɗaha Moussa Ba keɓɗo e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ina haala makko daɗal jamanu makko daɗa jamanu garowo holi o laatinoɗo paddal ina falo kala ko ina telɓina yaadungal dental darinoɗo e kala ko ina ƴellita ngal ha timma jalɗa kala ko wonno fandare ceerno makko jinnaɗo makko on woni ceerno mawɗo radiyallahu taala anhu hayti khalifa hande o kanko ceerno Abdoul Aziz Ba o feñi aduna o feñji koye fuɗɗode nde lunde alliyankore hono daka e 1942 guila ɗo laabti ko cinnodiraɗo e nde hunde sabu makko daroɗade nde lunde darde labtude sanne famama law oɗo jiyaɗo Allah komo windere nde foof haaloyta haala mum sabu wondemo neɗɗo yimɓe kilniɗo jokkodire naftoje nafoore nde wona heeride caggal jangde o suppitori ko golleji tiɗɗi cattuɗi no feewi ceerno Abdoul ko neɗɗo kirannoɗo ngal dental jiɗnoɗo Madina Gounass no feewi jiɗatnoɗo ɗum kala ko ina ƴellita o andiramo nden darde guila e gurdam ceerno mawɗo ala hay hunde nde o faltino tawi ko ƴellitore nokku o ardinomo ɗo golle guese ko nden karallagal timmogal to sengo remru seeɗa e nokku he kala damal ngal puggunoɗa a tawatmo toon ndiyam cellal laabi jangde kuura e ko nandi hen tengti e o daka mo darde makko e mum labtude setta golle dental ngal to sengo hajju ina labti sanne tawi ko yemirore ceerno wonno e wallude ɓen yiɗoɓe waɗoyde farilla hajju o no timminiri golle mumen e ko alda e caɗele ɗum guila nde fuɗɗi ko yesso tan ha hande o ɓe gooni timpeteɓe e nder golle hajju o ɗi duuɓi makko capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi ɗi o waɗi e dow leydi he o gulanima l'islam golle joɗɗe o jeyama ɓen sembinɓe tijjaniya sanne ko almudo timminɗo sarɗiji almudagal guila e jinnare makko o hayti khalifa hande o mbo o dardano yitere mawniraɗo o jaguirno on tigui ko ceerno makko ceerno Abdoul Aziz Ba rutti e joomum ko ñande 19 lewru u hitande ujunaji 19 to Makka e yimirore ceerno Alaji Ahmadou Tidiane Ba o artira o wirna e fere juma makko kam Madina Gounass en duwima yo Allah ɓuɓno ƴiye makko tasa en e barkiji mabɓe
wasifa ko hunde himmunde e lawol tijaniya ina teska noon so tawi wasifa ina waɗe wude ranere ina werte hen sahaji ni jiyen lampaji ɗi ina ñife ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe ganduɗa wonko saabi ɗum gam keɓen hen ko laaɓi en keɗoto reportage Hamadou Ali Diallo wondude e Sékou Mbalo. Allahu akbar, Allahu akbar. nde wudere ranere nde ɓe bertata asanga wasifa ko hunde mawde e lawol tijaniya wiyama siɓe tolnima e Jawharatul Kamal nelaɗo e Cheikhna Ahmada Tidiani ɓe tawtore. So tawi Jawharatul Kamal o fuɗɗama nden kanko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o arat, Cheikhna Ahmada Tidiani arat e halifaɓe mawɓe ɓe kamɓe fof eɓe tawtore wasifa. Joni noon ɓe mbi so tawi ko hadratul juma waktu nde yimɓeɓe jooɗoto ina puɗɗo tawata ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ari, Cheikhna Ahmada Tidiani ari, ɗum noon an ngara gila a arani tawaɓe ngari. e wiide mabɓe ko teddungal mawgal wonande ɓen hoɓɓe aroɓe. Wudere nde noon ko ɗum woni ko nde yahata. Eɗen gandi teddungal gongal e Jawharatul Kamal, eɗen gandi teddungal gongal e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e Cheikhna Ahmada Tidiani, ko ɗum saabi o mo ganduɗa Cheikhna Ahmada Tidiani o suuɓi kanko e almuɓe makko ɓaydi kala wasifa ɗo waɗete, hadratul juma ɗo waɗete, nelaɗo ina ara ina tawtore, Cheikhna Ahmada Tidiani ina ara ina tawtore, ina yooɗi so tawi tedduɓe ina ara e ma wooda décoration mo mbaɗanɗaɓe. ñifde ɗin lampaji ko hunde waɗɗinde nde wonnoɓen hoɓɓe ɓe gardata koye annora mabɓe. Lampaji ɗi ina ñife holko tagui ɗum ha hande tan ko e juɓɓudi needi ndi netanade aroɓe ɓe tawi wona eɓe ngara tan ɓaydi wona ñalawma wona ina wawi ñifede ha yimɓeɓe mbawa dejde decca so tawi aroɓe ɓe ngari tinoɓe ɓe ngari ɓe ganda ɓe tinata ɓe ngari ɓe ene tawna wonde ɗum ɗo koko foti wadde. en tugdima e o ceernajo o holliti taggugol nden wudere ina foti yadude e neydi. Fati e banggal nonde wertirte e nonde taggirte ɗum ɗon mbiɗi sikki ina weeɓi famminde holko saabi ɗum, saabu ɗum ɗo ko mbaɗaton ɗo ko ɗum juɓɓudi on garata tan mbiya neɗɗo o micro o jaggu walla gaynon tan jagga ɗo pooɗa, hunde foof ina waɗi no yooɗiri no feewiri eno moƴƴirta to banggal jaajendi muɗum walla fatgol muɗum fawi ko e yimɓe jooɗotoɓe e nokkuɓe e noɓe poti. wasifa ko hunde nde ganduɗa ko wattude fayida e lawol tijaniya ɗum saabi noon e nden on wirtumbo ɓe mbaɗata ina dañi gueɗe ɗe joomum foti reftode. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio télévision fulɓe international on jarama e kettogol, on jarama e wattude amen haqqille kippu radio télévision fulɓe international garanɗon ɗo e Daka. Kippu timmuɗo wondude Hamadou Ali Diallo, yarude hen Sékou Mbalo, wondude hen e Cheikh Fall e Daouda Gueye. bandiraɓe ɗum woni ko min tonganno on ñalawma hande o e kabaruji Daka ha janggo so hawri e welede Allah. Happeren Fuuta lillahi ha jettoɗen to serel ɓe hoolaɓe ɓuur e gunas teren Fuuta